alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV min beltanama no feewi kadi en jafnima yeɓiyankoɓe hande o en cikkani sono ɓe keeɓa duuso ngo ɓe kew heɓirɗum kala ñen foof e Nangue TV saabu ɗo to gonɗen ɗo appare o e jamma he deke chargani courant en ceeŋi ɗum courant deke chargani ko janfi en ɗo joni ko 13% wonɓe décorade 13% noon mi ɗeɓanaki ene wawi liggade duuso ngo fof ha gasa kala eɗen ɗo tan kala ɗo haaɗi min bandiraɓe e pamir noon appare nde chargani courant e jamma he noon 13% woni décorade ɗo eyyi ɗo haaɗi fof tan bandiraɓe Nangue TV pamir noon ha janggo so Allah ɗam ɗo jaaɓi jetti bandiraɓe kala jafnimaɓe no fewi no fewi no fewi eyyi sinno ko saago kala hen ko aranno e subaka he hako woodi wawata manqude nder Nangue TV yimɓe ndewindi no fewi no fewi belta hen no fewi joni kam eɗen ɗo jokka o saaha ceerno won ko yaade nokku muɗum inchallah botu o ceerno jokka inchallah ha duusa enen kadi eɗen hen ha ɗo appare o ñif foof inchallah mawla والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم
بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون. إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. جتي الله سبحانه وتعالى بلند عندنا مجرى memirɗen ɗum juuɗe men naftoriɗen ɗum e ɓerɗe men en mbi alhamdulillahi rabbil alamina. oɗo batu handene kadi en keɗima ɗum en nani ko haala hen ko hay sinno en mbawa nantidade nde wonno ɗum ko haalulaji maɓɓe wiyama kalamu awliyai lastu afhamu liannani ana wa hum haalaji waliyaɓe en paamata ɗum sabu enen ko enen kamɓe ko ɓe kamɓe. kono yettode woɗani Allah ina jeeya e moƴƴanede nannede ko moƴƴi rokkede baawɗo nannude ko moƴƴi. Allah rokka kadi ɓerɗe nanoje hay sinno en ngala haqqillaji ɗi iɗen paamira ko ɓe kaalata ko eɗen kettira ɗum fahamuji muɗum. Allah kam ina rokki en ɓerɗe baawɗe gonɗinde ko ɓe kaalata ko
kala ko nanten e maɓɓe hay sinno en mbawa hettude no haalirani nde wonno eɗen nandi ko goonga Allah e nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallama e to cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu Allah ina rokki en ɓerde gonɗinoje koye wadde eɗen jiina foore muɗum e meɗen to diine men to sunniyankagal men to tijaniya men to fere almudagal men eɗen mbiya yo Allah yoɓɓe moƴƴere hay sinno en nanani ko haala ko fof ma'anaji muɗum sirruji muɗum goddi e nder heen kono alhamdulillahi rabbil alamina Allah rokki en ɓerɗe gonɗinoje haala ka kadi ina juuti e ka fiɗi kono omo fiɗɗiri ɗum ɗo gayni haalde ɗo tongude ɗum fof e jettugol Allah subhanahu wa ta'ala enen ne en jettimo fodde men en jetti Allah fodde men en mbawa fodde makko en dewni jettugol men ngol e jettugol ceerno men wonande Allah subhanahu wa ta'ala eɗen ñaati Allah e moƴƴere mum e ɓoral mum e jurum ndeeru mum yo yoɓan en ceerno men moƴƴere kanko e seerende makko yobbi moƴƴiri ɗi o haandini ɓe to makko enen ne Allah rokka en nande rokka en jabde rokka en gollirde mbaawen naftoraade yo Allah waɗan en noon e moƴƴere mum e ɓural mum o ɗum ɗo fof de sa yi en keɓi ɗum ko barke oɗo diine l'islam ko barke oɗo sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama ko barke ngol ɗo laawol cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ko barke oɗo fergo ko barke felo almudagal ɗum de woni ko rokki en ɗum ɗo tawde ko noon noon ɓeydeɗen tinnade hen no moƴƴi lewru ndune kadi woni ko e yaade o wi hunde kam so fuɗɗama woni e limeɗe ha wiyama feccini o wi joni wiye ustima so wiyama ustima joni meɗe wi'ede gasi tawde aɗa woni e nder ɗum noon aɗa yiɗi ɓeyditorade hesɗitin pellital kesɗitina dadugal e ɗewe Allah ɗe gila e janngude alqur'ana ha e juulde e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama ha e gollude moƴƴere hakkude ma e juulɓe laatude ko weli ɓe e welnaade ɓe e moƴƴande ɓe e teddinde ɓe e reende hurmaaji maɓɓe eɗen ñaaƴi Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗana en noon e moƴƴere mum e ɓural mum e jurum ndeeru muɗum o nawnana en timmidde lewru ndu ko ndewɗen heen Allah fof Allah jaɓanen ko nduwiɗen heen fof Allah jaɓano en bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama e barke cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu e barke ceerno men e seerande mum alhamdulillahi rabbil alamina
اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. alhamdulillah bil alamin non ceerno Ibou Mar Thiene dental gimmima ngam arde juurade ceerno mawɗo Allah taala. فاتحة لا بني صلاة الفاتح لا بشفن الجيد. فاتحة صلاة الفاتح. آمين. الحمد لله رب العالمين جورام الحمد لله العالمين bandiraɓe enɗam jafno kadi bandiraɓe no feewi oɗo saaha apparoji na neɓɓiɗa firti ko mon ñifa nono mbinɗen ni sardani jeygol no feewi min jafno bandiraɓe inchallah hen ko daña tan inchallah ko barke inchallah mawla yetti bandiraɓe kala. kala jiɗɗo heɓde ko hedde duuso ngo yo yaato Gounass TV walla Yalitare TV inchallah mawɗo ma ken duuso en appare fuɗɗima saltade inchallah mawɗo.